Merci beaucoup. Assalamu alaikum, chers téléspectateurs Jama TV. Min yurike on goto kala inde mum e tode mum. Kala ko waɗo woni de aduna Allah o, min salmini on ɓawo nde min landi si tana o ala e mum. En tout cas, minen, tana o ala ga ko welo welo mo olannago min heɓata firndirgol e mum. Wuri mi faala ya waɗan zoom taw. Ɗo min fuɗɗade ko zoom. Wuri waɗan zoom, zoom. E joom mi yaltiɗan e joom foti jogoɗe bale o lan boy. Jaka an, si woni ka télé no labirde, sa woni ka télé sa yalti ɓurɗa labede. Wuri waɗan zoom, waɗan zoom mi holla mi. Merci beaucoup, aray mi yurike on kala ko waɗo wonde ko ɗon to mi rewata mi hiwro, toute la communauté guinéen wonɓe ɗo e Sénégal. Mi yejjitali hay goto, en tout cas mi lintata. Si mi linti min faljay, si mi linti miɗen wasa faljude, kono miɗen wawi yejjitugol woɓɓe ko. Donc mi yiɗa yejjitugol hay goto. Kala guinéjo ko a wonirde ko ɗon to mi rewata mi yaha ka diaspora mi hiwro, wontirɓe ka diaspora, wontirɓe France, wontirɓe Italie, wontirɓe Angleterre, wontirɓe Suisse, wontirɓe Russie, wontirɓe Danemark. Kala ko on tigi wawi wonirde ka diaspora, mi hiwrike mo, fota wona seeɗa. Mi yejjitali wontirɓe ka sous-région, wontirɓe Gambie, wontirɓe Guinée, wontirɓe Guinée Bissau, wontirɓe Guinée Équatoriale, wontirɓe Angola, wontirɓe Nigeria, wontirɓe Ghana, wontirɓe Togo, wontirɓe Gabon, wontirɓe partout no sifa men. Haray ko ɗon tumi rewata men hiwro. Ɓe ɓe annduɗa so yi golle ɗen labama ko barke Allah maɓɓe. So yi, ɗon daranmi, ɗon inna kum pay ko barke Allah e maɓɓe woni, o mo annduɗa woni le caméraman, mo annduɗa, caméra on annduɗa si men arno tun men inni men fuɗɗoto caméra on ɗaani ronki huɓɓugol, donc on yiyatano lan. Merci beaucoup, haray e caméraman jon, donc ɗon anndi, si caméra on huɓɓi kadi no woodi ko ñoƴƴata bouton ji ɗin. Nane o yi ko générique feƴƴi, générique on ɓay gasi o yilan, donc no woodi wonɗo e ñoƴƴude bouton ka rukku, ɗon anndi, kanko woni Wuuri ara hiwrama fota wona seeɗa. Donc ko ɗon tumi rewata men inna on, sadi mon ko tori gonga portoɓe bien woni ka annduɗa woni ka émission mon, Sabbo Hirande. Émission Sabbo Hirande no waɗa tous les mardis à partir de 20 heures. Ɗo wonde e hombo min, paykum mon kon DJ Bass, mawɗo futti taku seeɗa hojji ala nebbanture hino manque ngiñeeri ni ɗuuɗa ko si hawtama si yona. Donc ko ɗon tun, mi rewata mi weltano on. Onon jooɗiɓe ka salon ji mum no fewtodiri e télévision Jama TV. Donc mi weltanike on fota wona seeɗa. Onon, ɓe annduɗa jogitiɓe connexion ji mon ɗin. Ɗo wawno nadde ko groupe aji WhatsApp ɗin noon jippito yewten, seppida e mon accuɗo ɗum ɗo fof natɗon ka page Facebook, Jama TV suibu ɗon. Donc min toroton, kala hendiɗo yo partage an ɗimo mum ha wawa hewtugol, ka hewta ɗon. Donc ɗon anndi, ñande mi waɗi hunde. Kono ɓe nayi suttude e sattude ko haccugol ko sutti kon. Ɓur sattani, sattani sattuɗo ka wuuri. Kono ka. Merci beaucoup. Donc, mi attoray ko kanduɗa woni, mi udditira ko kanduɗa woni hymne national de la Guinée. Hande ko ɗum kadi mi udditirta. Nde ñande mi waɗi ɗum. Ngal hande kadi kono mi watta wuuri hen, jonnala hymne national de la Guinée on taw ɗo e mi fuɗɗagol, naadugol clip ma ɗum mi fuɗɗo ƴettugol téléspectateur. Jonnal hymne national on wuuri may. Merci beaucoup, merci beaucoup, Wuuri, mi weltanike ma, fota wona seeɗa ka hymne national, mi annditino on ko resi won lan, jonde ɗum ɗo. Si mi waɗi ni hymne national on hakkila yaha e joueur ɓe Guinée ɓen ɗon anndi ndeysaan, si Guinée darike tawi ɓe joué, Naby Keita darike, ɓe fof ɓe darike, ɓe waɗi hymne national o, yehe ɓe waɗani. Merci beaucoup. Donc, mi weltanike mo, mi weltanike kala wonɗo men darde. Si ɓurini seeɗa, mi udditane o ligne o, wawa men noddugol ka annduɗa woni ka, 78 116 82 38. Kono ɗum ɗon, ko si ɓurini, ko si ɓurini, mi watta ɗum. Donc, mi weltanike kala wonɗo men darde, sifoɓe men, wontirɓe Tonge Tingueji, ɓe hiwrama fota wona seeɗa. Si mi wi Tingueji, mi yahay ha ka annduɗa woni, Tonge Bargny, mi yejjitali wontirɓe Bargny ɓen. Si mi wi Bargny ɗon anndi, ko Diamniadio hikki ɗon, ko ɗon teerwal Macky Sall ngal haaɗi. Merci beaucoup. Ɗon anndi teerwal Macky Sall ngal ko ɗon o haaɗi. Ndeysaan, lan anndi ñande o inaugurayno ngal teerwal. Noddi ɓe gouvernement makko fof fuɗɗi. Ah, bonjour. Bonjour, mesdames et messieurs, c'est moi, président de la République du Sénégal. Je vous salue. Donc, aujourd'hui, on est là pour inaugurer la terre pour la population sénégalaise. Comme vous le constatez, il y a beaucoup d'embouteillages. Donc, désormais, ce n'est plus difficile pour aller quitter Dakar, aller au Diamniadio, ou bien quitter Diamniadio, aller. Surtout les travailleurs qui travaillent, qui quittent Diamniadio pour venir travailler à Dakar, c'était difficile. Imagine, tu quittes Diamniadio, tu viens travailler à Dakar, ton salaire c'est 300 000. Chaque jour, tu payes 1000 francs aller-retour, 1000 francs. Et puis, tu retardes, tu retardes. Ah, voilà. Merci beaucoup. Donc, mi weltanike kala wonɗo men ndaarde, men salmina Sénégalais ɓen ɓe annduɗaa, wo kala ko woɗɗa heɓuɗa jam. Donc, anndu ko kama noon, parce que si tawno tun a woni, tawno jam alano ɗo, donc ɗon anndi piiji buy, donc ɗon anndi wano Jama TV ko Dakar ɗo basi. Donc, weltanike kala wonɗo men ndaarde. Aɗo ɗum ɗon anndi, hay ndaaren o mo annduɗaa woni artisijo mo annduɗaa ko artisijo molanaɗo mo mi innata yo Allah innomo yaafo, yaafodamo yaafaɓe. Kanko artisijo mo annduɗaa ko artisijo fuɗɗiɗo carrière makko, ko artisiɓe ɓen fof rewata ɗon wano ka yimugol ka cérémonie ji, yimugol ka programme ji, comme no artisiɓe no fuɗɗoto noon. Kanko mo annduɗaa so yimi soso inna, hino soso jon, o yima maninka inna, hino maninka jon. Min ado mi anndude mo, min ado mi anndude mo, mi sikkayno ko maninkajo. Kanko on artisijo mo annduɗaa, mi haalal taw inne makko, yo Allah hinno mo yaafo. Min annitina on ko en 2009 woni ko feƴƴini, le 26 mars woni ko feƴƴini, yo Allah hinno mo yaafo. Donc, yaafono men artisiɓe ɓe annduɗaa wano Seykou Ba, Fata Koy, Allah hinno, Fatou Linsan Bari, Baby Linsan, Allah hinno ɓe yaafo. On ko même génération, ko même génération, mais kanko ɓurno wonde pay ko on artisijo mo wonɗe yaade. Ɗum o vidéo ɗo ko l'histoire de le rendre hommage, peut-être o yeeyi Diallo, mais ɗum ɗo fof ko fii anndintingol on o artisijo mo annduɗaa woni Seydou Sow. Yehen ndaaren vidéo Seydou Sow, joni joni arten ka plateau men, sabbo hirande e wuri en. Mi welama sabbo hirande hakkunde Allah. Sidaño wonde jiwo labaɗo ko yeɓugol. Sidaño wonde suka labaɗo ko ndarumo. Kayadu makko e Panama. O yani o yaadu ɗo no men ngarana mi Panama. Si moƴƴi ma no yurma ɗaɓɓay toon tigi. Si giɗo ma no yiɗamma ko ɓe ɓornoɗa. O soday chaîne plaqué ko wattoɗa wattoɗa. E paɗe moƴƴe ko ɓornoɗa ma noɗa mi Panama yo. Taranti en no fandi en e la tonti. Ore ɓe an no ardi an jonnan tonti an ɗin. Giɗo an no ardi an ɓuri tonti ɗin. Ka julde jonkiri ɓe mi ɓornoyo. Ka bimbi julde jommen jeeɗe ɓe hakkono Panama. Si Seydou Sow, ɗon anndi yo Allah hino mo yaafo. Donc, mi weltanike kala wonɗo men ndaarde. Onon jooɗiiɓe, jippiiɓe golle o saa'i ɗo ɓe naati tun udditi baafal mum salon ngal, tawi télé o no huɓɓi, huɓɓini télévision, hawrondiri e Jama TV, hawrondiri o émission mo ɗon ndaarde. Mi annditino on émission woni sabbo hiraande, ɗon anndi o heure ɗo yoni, o heure ɗo si yoni, ɗon anndi haray futuro no juula, geeƴe on no feƴƴi jooni jooni, woɓɓe no jooɗi no sabbi hiraande. Ndeysaan, hakkilla yahay baabe an. Yo Allah hinno ɓe yaafo, baabe an. He, o heure ɗo si yoni, ndeysaan. Min baabe an, mi yiɗa haalugol haa ɗumanno, si haa ɗum mi hollay, maa ɗum mi yiɗa mantugol ɓe, haa fof, ɗumannugol ɓe, inna o no sikka baabe mum no ɓuri ɗo jama on fof. Non, non, min baabe an, si ɓe heɓi, annday ɓe heɓi, si ɓe alaa kadi, annday ɓe alaa. Ñande goo, Un jour tawi wela, ɗon anndi yimowo inna e aduna ko saahi, saahi, saahi wela, saahi metta. Un jour, ɗen jour je ɗon tawi baabe an no dawde golle, kono tawi golle ɗen ala e ɗumannaade quoi. Saahi, saahi ko ɓenta ko saahi, saahi. Nden ñande baabe an no wanno programme. Nden ñande baabe an no waɗi programme yo men yaru mboyri. Waawey, yo men yaru mboyri nden ñande jemma. Ɗon anndi ko Allah watta kon tagaaɗo, ɗa anndi ɗa waawi waɗde programme. Hannde ko mboyri hirtotoɗa. Mais Allah, ko Allah anndi an ko honno hirtotoɗa. Mais wonɗo wano o heure ɗo, wano o heure mo wonɗo ndaarde sabbo hiraande ɗo, miɗen jooɗi, miɗen sabbi mboyri. Ndeysaan, mi salmina nenan depuis ton e Yembol. Ah, oui. Min jooɗi ka, min jooɗi. Miɗen anndi hannde ko mboyri yarete. Mais ɓe nanay fulɓe ɓe no inna. Nenan hari defi mboyri ndin haa ɓendi no heddi tun ma jippingol wureere nden. Ko ɓe inta kon ko yani, mi annda ko yani no firti ko wuri wallan ɗon, ko yani no firti ko wuri. Koye wuri ko yani wo no firti ko saati, mi annda ko saati no, kan haala pular ɗon dal, sifa ɗum. Nena ƴettugol maɓɓe, wureere mboyri ndin cippina tawi ɓe heɓi koɗo. Koɗo tedduɗo, koɗo mo annduɗa baaben an no respecti mo. Mais kono no gueɗete, y a rien dans les poches, comme les Ivoiriens ɓe ɓenen, y a rien dans les poches, oh. Baaben an dans mes poches, oh, baaben an. Tawi baaben on saa'i min ni on, nde ñande hari ɓe mara, ɓe mara, ko ɗum waɗi si min yari mboyri, ɓe mara. Kono ɓay koɗo ari, koɗo tedduɗo, he, si tawi ko menen on, y a pas de problème. Kono si koɗo faalama tawtude e situation on, ko ma men ɗaɓɓa solution. Baabe an kono no waɗi, baabe an yehi, on dirait que baabe an no mari weldijo ka marché, baabe an yehi ton, weldijo makko no wuuri gerto, on no ko yeewo gerto, baabe an yehi ton, ñawli ɓe gertoɗe ɗiɗi, addi defugol. Joni nena yo defu. Baabe an yehi, ay, on dirait que wuuri gerto nde ñande no, gerto no marsi ko e julde, ɗuma feƴƴi, hono ente julde suuma e feƴƴuno, tawi mo yehi gerto buy. Baabe an ari, on dirait que baabe an ñawli wuuri 5000 wuuri, on dirait que kanko e baabe an ɓe neɓidi, wuuri ƴetti on 5000 francs no jonni baabe an, watti ɗon gerto ɗiɗi, baabe an jonni nenan, o defi. Mais ndaare on courage baabe an ɗon. Haral ɗon min non baabe an kamɓe si ɓe heɓi. Si ɓe mari, foppo annday ɓe mari, si ɓe ala non gooto anndata, kono si ɓe mari, foppo annday. Si ɓe mara, ɓe innete baaba yaru mboyri fompa hunduko maako yalta. Hombo anndata ko mboyri yalta? Mais si ɓe heɓi kamɓe foppo annday. Nde ñande, ya, ko ɓente ko yo Allah accu sabu. Min on saa'i, mi innatano yo Allah accu sabu, mi innano yo Allah accu koɗo. Parce que nde ñande ari ko mboyri mi wonno yarde, koɗon ari tun programme changé. Ko ɗum mi heɓi nane, hari lan falno programme de musique aji. E buy ɓe nimmi, ni en ha mi waɗi changement programme, la même chose. Nena saggini gertogal nga, ɗuman ni waɗi changé programme, mboyri ndin tawi taalibaɓe no arno, hawriti taalibaɓe no ari torogol, nena ƴetti mboyri ndin okki ɓe, ɓe programme defgol gerto on. Min ni on baabe an si ɓe heɓi fof annday ɓe heɓi. Ɓay nena fuɗɗike ɗumannade gerto, fuɗɗike taw ɗumannade ko fourne ɓe wonno defirde, ɓay ɓe fuɗɗike huɓɓinde fourne on taw. Baabe an inni mi yo mi udditu fenêtre galle ɗen. Damal galle ngal yo mi udditu. Mi udditi. Nena ɓay fuɗɗike sawude gertoɗe ɗen. Hari meɗen marno ka tande galle, meɗen marno ɗuma mbar ni bas. Baabe an inni yo mi ittu bas on. Mi itti bas on. Curki no yaara nano e ñaamo, nano e ñaama, kawtal ngal nden ñande fof anndi baabe an ko gerto woni e defude. Sabu on koɗo ɗo. Gerto defa haa ɓendi. Men ari ñaamugol. Hewtbiti ñaamugol. Kono ɗa anndi no woodi hoɓɓe goo. Ɓe aray kama. Sikka ko directement kama ɓe ari. Hara ɓe rewi ka Samba. Ɓe rewi ka Demba. Ñallal ngal fof ɓe yaade kodu nokkeeli, nokkeeli. Si ko e ma ɓe sakkitori. Koɗo men ɓanni hiraande, baabe an inni bisimilla, yo fof ar sooɗo ñaama ka salon, men jooɗi, men fof men sooɗi, meɗen ñaamude. Men fuɗɗi, men utti baalowal ngal, kam men fuɗɗo ñaamude, baabe an ɓanni cuillère, ƴetti cuillère on, at cuillère, jonni koɗo, fiyo koɗo ñaam, koɗo inni ma, "Ah, min de mi haari kaka kaw Samba ɗa, mi rewi." Ba men geddi gerti ɗin fof ko ɗon inni kanko haari kanko kaka wuuri ɗa o rewi Jama TV. Min fuɗɗi ñaamugol, min jeeji ko ɗon are ñaamoni. Ko ɗon jooɗi ka salon ndaara télé. Minen min jooɗi ley meɗen hirtaade. E nder ko min ñaamata kon, mi anniti noon ado histoire o, mi haalnaalon ko hontude. Ko Konakiri, ɗon anndi Konakiri. Kuuranji ɗi liɓondiray. Hamdallahi si heɓi courant seeɗa, Bambe to heɓa. Si Bambe to heɓi haa e 16 heures, ñaari, mi annda ñaari waɗa heɓa. Meɗen jooɗi, meɗen hirtaade. E nder ko watta kon, Allah watta kon kuuranji ɗin kuppi. Pak. Courant kuppi, min noon ko gerto men wonno ñaamude. Et puis menen ñaamugol amen no waɗi civilisé, si men ñaamude, menen baabi amen no iri men, si men ñaamude na amen nokku ka hakkunde. Ah oui, ɗa waawi ñaamude haa fewndo ka immotoɗaa ɗon, ko ɗon nokkata ka hakkunde. Sen nokkugol ma ka hakkunde, fii ya waɗu signal, an ɓe annda a haari ɗa immagol. Menen ko noon men ñiwa, men ñaamit. Gertowal ngal no ka hakkunde, gooto memaali ngal. Courant kuppi, baabe an nuli, miña an ɓurɗo fandude e yaw sonna men sondel. Miña an yehi soodugol sondel, miña an ko artata. Miña an ko artata, tawi on tuma meɗen waɗi pause, meɗen habbi haa ndaygu ara si mi waawa ñaamugol. Miña an ko yehi soodugol sondel, haa ka miña an artata ɗon, kuranji ɗin arti. Kuranji ɗin ɓay arti, men uggini, men inni yo men konti ñaamugol amen, men uggini ka booliwal, min inni yo menen gooto amen naadaali junngo mum, memi gertogal ngal. Men yaali gertogal ngal ka booliwal. Min ndaari baabe am, baabe am anndi na kañum, baabe am ndaari jaajiraawo on, jaajiraawo on o anndi na kañum, jaajiraawo inni yo yeƴƴito ndaara neenan, si tawi na neenan, ɓay ko yetto jallooɓe na kamɓe ƴetti gertogal ngal. E nder ko Allah watta ko, miñan an tawi naati ka salon, miñan an nulano ɗon, o hewti naatugol makko ka salon, men yeƴƴiti, men tawi ko ɗon. Innunooɗo haari on, innunooɗo rewi ka Samba, hirtike, rewi ka Demba, rewi ka Amadou, rewi ka Wuuri. Jaka on ƴettino ka courant on kuppi, jaka ko on ƴetti gertogal ngal, non men tawi ko ƴiyal heddi mo ŋoñaade. Mi yeƴƴiti men fonde makko, tawi miñan toso kon no naatude. No mi yeƴƴitori men fonde makko, miñan toso kon no naatude ka salon, ko ɗon ƴetti. Anndi rek moko ba, moko ba no ɗuɗi sori on. O tawi ni hersa nangi mo, kono ko ɓe waɗa pehe. Mi yeƴƴiti men ndaari ko ɗon. Imagine an noddaɗa hiraande, inna a ñaamata, habboɗa courant kuppa, naada junngo ma, ƴetta ko woni ka hakkunde, ko ŋoñoɗa haa ka gaynata ɗon, courantji ɗin arta, fof yeƴƴito tawa, he, moko ba ko moylol, moko ba wirtike gonga ɓe. Ɗon anndi yimo en ni moko ba ko surro ɗaɓɓata. Mi yeƴƴiti men ndaari, men wolaali. Kanko mo jogiti ka o jogiti ɗo. Mo ŋoñaade. Meɗen ndaarde mo. Men wowlaali. Kanko kadi mo ŋoñaade, mo ndaarde men. O wowlaali. Miñan an naatu tun o ƴetti, miñan an naatu tun o faaminkini ko miñan o woni fijude, o ƴetti ɗuma ƴiyal busal gerto ngal. O fuɗɗi waɗde ni miñan. Mi hulɓinay mo woni. Merci beaucoup, Wuri. Merci, mi weltanike kala wonɗo mi darde. En tout cas, Wuri ɗa wawi lan afisande, si ɓuri ni numéro, mais habboto taw yehen ndaren o mo annduɗa woni artiste jo mo annduɗa, fiyondu lan tegana musique makko. Ɗon anndi, koye ngulendi wonno ɗen, koye ngulendi wonɗen ha joni, kono jangol ngol, jama o tanƴinike, hay si jangol ngol watta moƴƴa, kono jangol ngol no fokkiti argol. Donc, ɗen anndi ndiyam wulɗan ɗan haray ko on tuma arrange jama o, ɗon anndi on tuma, wey, min no ŋalɗinimmi, min no ŋalɗinimmi, ŋalɗinalan sax ko woɓɓe ŋalɗini, waaji gooto lanndi lan, am, fiyondu ɓe wonɓe ka ɗuma ka facture ndiyan, si tawi woni ko nguleendi, kamɓe ko nguleendi ɓe ɗumannoto hono te facture ji ɗin seeray, ka jaangol facture ji ɗin seeray. Min ni wa, ka nguleendi Wuri lototo laabi 10. Ka jaangol wa, min lan anndi miñiraawo an ko galle. Ko chef de quartier o ñande be wallata men haa o looto. Ka jaangol. Ah oui. Donc, ɗon anndi ko ɗum waɗi min ni mi tegay o musique o, parce que ɗon anndi, gonga ko bari cangel wo ko hibba ndiyam wulɗan. Ɗon anndi ka nguleni ɗo himo hibba ɗo ndiyam wulɗan, gile mor, kono ka jaangol, ah, we ndiyam wulɗan, ɗan marsay. Wuri e ndaaren clip on joni joni arten ka plateau men sabbo hirande may. Hibba ndiyam wulɗan, yaariɗo, hibba ndiyam wulɗan, yaariɗo, hibba ndiyam wulɗan. Merci beaucoup, Rési, merci beaucoup. En tout cas, mi weltanike kala wonɗo men ndaarde ko ɗon tumi yahata Grand Yoff. Mi salmina o mo annduɗa woni Fatima depuis ton e Grand Yoff, ndeysaan. Fatimata Diallo, ɓe salmina fota wona seeɗa o mo annduɗa woni Mouminatou depuis ton e Grand Dakar. Merci et toute la famille Diallo depuis ton e Grand Dakar, merci. Haray ɓe salminaama fota wona seeɗa. Donc, e jitaali kala mo annduɗa ko ndaaro men Kadiatou, Kadiatou, Kadiatou depuis ton e zone de captage. Merci beaucoup, a hiwrama, depuis ton e zone de captage. Mi jitaali mo annduɗa woni Yero Juma, Yero Juma, Yero Juma, Yero Juma depuis ton e Fass. Mi salmini fota wona seeɗa. Wontirɓe Fass, si mi inni Fass, hakkillan yaahi o mo annduɗa woni Diadiang, Mariama Fass depuis ton e Fass. Joni na Fass. Fass, o Fass ɗo ko joni mo Fass mba. O wi Fass ari Fass. Fass a Fass. Hakkila yeye, onoyte, hanki de Balla Gaye ari, oya onoyte, Pomba, Boy Niang no wadde face à face, ndeysaan. Hakkila yeye, Garanjo an, mo mi respecti. Garanjo an, karateka jo, karateka. Ko min face à face ɗo hakkille yehi e makko de, ari mi yejjitino mo grand. Merci beaucoup. Grand jon ko karaté kajo, karaté. O waɗi ɗo karaté, trophée kala ko ɗumannaɗo o ƴettay. O yehi Guinée kadi, hono ente, trophée kadi kala ko ƴetta toon karaté on o ƴettay. Kanko na taekwondo de, ko karaté, karaté directement. Us, as, o woni wadde. Merci beaucoup, kanko. O yawno Siin, o yawno Siin, o yawno Siin, o fotti ɗon e Sinuwaajo. Ko on sahi saha o acciti, acciti. Nini o ñamata tew, nini tew, sa sonni mo tew ko ya unu ha ɗumanno. Mi explique na on, o yawno Siin, o ƴetti ga trophée ji buy. Sinuwaaɓe ɓen nani, on garanjo an ɗan, mi haalta inde makko, par ce que e télé woni, nini har mo mari ɓe ngure, goɗɗo yiɗa nande ɓe inna ko, kamo maɗum ɗum ñiiƴe ɗe noyta. Voilà, fam, o yawno Siin, o gañino ɗo compétition ji buy, Sinuwaaɓe ɓen nani fi makko. An Sinuwaaɓe ɓen kamɓe kala ka waɗa wonde ɗa wadde karaté, surtout africain jo haray ɓe humpa, ɓe humpa kadi ya aru, a holla ɓe gandal ma ngal. Ɓe invite mo toon Siin o yeehi, o fotti ɗon e Sinuwaajo, ɓay o ari taw. Ɗon andi en fof ɗe darde film, si ɓe ari ko ni ɓe watta. Ɓe ara ɓe darota, ɓe waɗani. Combat kanko e Sinuwaajo. Première action makko, ɗon andi kanko mo wowi, si mo pirde ma kanko ala argol happo ma. Kanko pi, no ɓatta noon hiwrodira waɗani, prix ɓe siflay tun hoore waɗa ma pum, pum, o liɓe. Kono ɗon ko kanko e Sinuwaajo ɗuman ni. O ari. On dirait ko on Sinuwaajo ɗon, si mi yejjitaali ko ɗuma famille Bisilin, mi annda ko kamɓe dal famille on dal. O ari action prix, nda min action, min soɓe théâtre ɓe ko action ɓe nganndi. Kono kamɓe ko ɗuma honente, ko ɗuma prix ɓe sifli. Arbitre on ɓay sifli accidi ɓe. O ari, première action, on garanjo an o yehi. Sinuwaajo waɗi mo pup. Nde ɗo yitere ɗo. Waɗi ni. Kono o inni, c'est pas grave quoi, parce que ko ɓeynta ko aduna ko sahi, sahi, sahi wela, sahi metta. O yehi, o sahi ɗo waɗi mo puf, yitere nden ɗum hanni, kono no gasa o yaha sahi go. O ɗum hanno. O yehi deuxième action. Waɗi mo pum, nde yitere ɗum hanni. On tuma, ɓe waɗi pause, ɓay ɓe waɗi pause, ɗo nganndi mo be no mari coach. Kanko ko neɗɗo waɗɗo offensif e côté karaté, fuɗɗoto tun o attaque ma. Kono coach makko inni mo jooni ɓay o, mo yaade oɗa no tappude mo no heɓude point ji, jooni ko yo waɗu défensif. Jannguɓe karaté, waɗoɓe karaté ɓen no anndi. Sa yehi offensif, a heɓaali hay fus, hay ka ballon, sa Barça waɗi offensif, Inter waɗi défensif, ɓe tawi offensif o ngalaa e ɗum annaade. Barça o yehi no yiltito waɗa défensif. O waɗi défensif, ɓay o waɗi défensif. Mi anniti noon, laabi ɗiɗi ko yehi kon fof ɓe fuɗɗoto tun o inna. Yaa, o yaha, pff, ɓe tappa mo arta. O yaha action, o yaha, yaa, ɓe waɗa, pff, o arta. Jooni no ɓe inni mo woni défensif. Mo dari mo woni défensif. Kono ɓay o woni défensif, jooni ko Sinuwaajo o woni offensif. Ɓay ɓe ɗum annike. Hari kanko e nayno yaa, yaa. Ɓe ɗum annike, ɓe inni mo yo wonu défensif. Coach makko no ina, "Mamadou wonu défensif, Mamadou ta wonu défensif." O tuma noon Sinuwaajo on inni mo yaa. Ɓay Sinuwaajo on inni mo yaa, mo sikka, haray Sinuwaajo on inni mo yo ar. Sinuwaajo on inni mo yaa, o inni hombo huɗaaɗo yaata. Sinuwaajo on inni mo yaa, o inni hombo huɗaaɗo yaata. O yilto. Parce que il reste on, il reste défensif. Mo anndi so yehi no woodi ko heɓata. Merci beaucoup. O weltanaama fota wona seeɗa. Mi weltanike en tout cas, kala wonno ɓe ndaarde wuuri. Affisanan numéro on, affisanan numéro on, affisanan numéro. No gasa seede ɓen, seede ɓen naatay jooni. Merci beaucoup. E weltanike kala wonno ɓe ndaarde ko ɗon tumi yahata ha Yembol. Mi salmino mo ɗa woni, Adams depuis ton e Yembol o hiirama, fota wona seeɗa. Ndeysaan, nanen kadi mi haali fii ballon. Nane mi haali fii ballon. Ndeysaan, hakkillan yahay o weldijo an on. Ndeysaan, o waɗi formation arbitre. O waɗi formation arbitre. Kono, on ko taalibaajo nun, Oustaz Taibou, Oustaz Taibou, ndeysaan, ɓe salminaama, moko baaɓe e tedduɓe, ɓe hiwraama. Anndi Oustaz Taibou no woodi ka ɓe waajoto souvent, ɓe inna, ɓe janna e taalibaaɓe, ɓe waajoto waajuuji maɓɓe Europe ɗin fof, so watani ila ko hombo waaji jamaa ɓurta waɗde an, ɗuma, watanta ila ko ɓe inta ɗon, kala ko watta tagaaɗo, kala ko watta ko anniye. O, yeey karama ko ɓe no haala, hay sina kamɓe tun, inna no, hay sida salligagol ko anniye, si a faala waɗde huunde ni, hay si laataaki, kono anniye on tun no moƴƴi. On mbari jo am, mi annditi noon ko taalibaajo Oustaz Taibou. O neeɓi waaje nande ko Oustaz Taibou waajoto ɗum. Ɗum noon no yehi haa nanngi mo. Kono mi annditi noon, ko acciti, ko janngi haa o pari, o inni kanko ballon no wela mo, kono na juugol ballon, wona entraîneur wela mo, ko arbitrage welta mo. O yehi o waɗi formation arbitrage. O waɗi formation arbitrage haa o gayni, o heɓi diplôme makko, o fuɗɗike wonde arbitre. Allah waɗi premier match makko mo arbitre ko menen wonno juudude e woɓɓe goo, min ina mo yo ara wonana min arbitre. Kono mi annditi noon, kanko ko Oustaz Taibou waajoto inna anniye. Ko waɗɗa o ko anniye goɗɗo, ko anniye yoɓete ni ena, kanko ɗum no heddi ka hakkille makko. Min naati ka tere miɗen suude. Ya, équipe mo min suude o, suudude on, ɗon anndi équipe be haray no mari joueur ɓurɗo waɗde dangereux, joueur ɓurɗo huleede on. Miɗen suude on atti hendagol ballon, 1 minute. On hendi ballon nden. Ko mi wonno kam milieu terrain, mi ari marquage gol mo, o fenti lan, o anni, o fenti lan. Parce que kala ko watta anniyoto, o anni, o fentimmi, min kadi mi yani, défense six amen on ari marquage mo, joueur wawɗo fentude on no ɓuri hay Messi. O ari o fenti on ɗon, on ɗon yani, défenseur jo amen on ari marquage gol mo, o anni, o naaɗi, o fenti on ɗon, on ɗon yani. O yehi haa ko goal, o yehi haa ko goal, goal on yalti, o anni, o fenti goal on, goal on kadi waali, o yehi haa ka kanje, kanko tun e kanje ɗen, o anni, on attaquant jo, on joueur jo ɗon, o anni markugol ka kanje amen, kono ɓay o annike haa o naaɗi, haa o naaɗike, o annike haa o naaɗike, o tappi ballon nden, ballon nden anni tappugol ka bar, yalta, wona raté. Ɓay ballon nden tappi ka bar, woni raté, supporter ɓe amen fof taƴiti fofaango. Huu. Parce que hari men huli match final. Ko ɗum yejjiti on haalagol match final. Ɓay yaari noon, menen meɗen anndi na bi, règlement football fof no anndi na bi, kono min no arbitre on ko taalibaajo Oustaz Taibou. Oustaz Taibou no wawi waajagol inna kala ko watta ko anniye, ko anniye yoɓete. Menen meɗen anndi occasion sa heɓi a tappi nde naataali ka kanje. Wona bi. Kanko o ƴetti sifflet on, suusugol makko reedu. O sifli, prrr, o waɗi ni, ɗon anndi arbitre kala ko waɗi ni ko, o waɗi ni, o inni ko bi. Men haali, men haali, o inni ko bi. Men noddi VAR, men ɗum anni, o recruté, o inni ko bi. Men porti mo plainte, men yehi ka tribunal, ka arbitre ji ɗin jugete ɗon, o inni kanko ko bi. Men inni mo fiyo ɗum, o inni ko bi. O inni kanko, mo anndi ko woni haalde. O inni kanko na ko football, ɗuma, hono règlement football o woni men juge. Kanko haa jooni ka kasaria. Ko ɗum annditi noon ko taalibaajo Oustaz Taibou. Wo, mi yiltitay kase ton. Wo, match on fuɗɗi. Attaquant jo ɓe on hendi ballon nden, anni, fenti lan min taw. O anni, o fenti six jo amen on. Attaquant jo on ɗon anni, fenti défenseur jo amen on. Attaquant jo amen on, ɓay goal on yalti. Attaquant jo amen on anni, fenti goal on, goal on yani. Attaquant jo amen on naaɗi, anni tappugol ballon nden pour yo ballon nden naatu. Ballon nden tappi ka poto, yalti. Kanko wo ko o fii sabu on anniye, ko on anniyi ɗon kon, ko on anniye ɗon o woni yoɓude on ɗon, o waɗa, o sifla bi. Ɓay o haali ɗum, e inni c'est pas grave. Parce que ko ɗum no gasa ko sariya o juge men. Min, c'est pas grave, parce que min e makko ko min weldi. Kono ɓay min yalti ka tribunal, no woodi ko équipe B kadi, équipe ɓeya no woodi waawde ballon, kono équipe B kadi no woodi ɓurɗo en wulde ɓernde mo annduɗaa yaawo monagol. Équipe amen on no woodi ton. On ɗon no inne Jean, ko njaagoojo. Piiro makko gasata. O hendi mbari jo, o hendi arbitre jo on. O piimo, o piimo haa o blessi mo. Ɓay o blessi mo, ɓe naɓi mo hôpital, o ndikki, o yehi o porti men plainte, men yehi, menen kadi men joddi e commissaire. Menen kadi ka tribunal amen. Ko men jooɗi ka commissaire. Commissaire anndi men onon ko honno waɗi, oɗo arbitani on match on, on yoɓaali mo, hay on yoɓaali mo ko match final woni ɗon joué, match on gasa, o waɗa erreur on to soko on ƴetton, ɗuma piyon mo. Min expliqué no woniri non. Ɓe lanndi way ko goonga, si tawi ko ɗum ɗon haray ko kanko tooñi on, kono on mara droit piigol mo. Ɓay commissaire inni on mara droit, droit fuɗɗike naatude, mi anndini commissaire min kadi lan anndi droit. Min ni commissaire, kanko o waɗi ɗum ɗo fof fii anniye. O bonnani men final on. Kono o anniyori non, oya rati ballon nden, o anni o siflani oya bi, fii oya no anniyino men markugol. Ko ɗum joueur jo amen goo anni kañum kadi nangi mo paacini mo. On tuma commissaire on inni men naate ka ɗum, commissaire on inni men, onon jooni o yawto lan naate ka giri. Min inni commissaire, a inni yo men naatu ka giri. Kono meɗen anndi, meɗen anniyino ko men arata ɗo, si men hewti, men yewti ko yewte kon. Meɗen anndi a anniyoto, e nder anniye ma moƴƴe ɗen acca men, men yaha. Commissaire on acci men yaha. Merci beaucoup. En tout cas, nodde men ka annduɗaa woni ka 78 116 82 38. Ɗum ɗo ko hollugol kala ko on tigi watta si anniyike tun tawi ko anniye moƴƴe, ko ɗum yoɓata. Voilà, merci beaucoup. O weltanike kala wonɗo men ndaarde. En tout cas, nodde men ka 78 116 82 38. Wonɓe ka page Facebook ɓen, kamɓe kadi, yo ɓe ɓurtu waɗgol partage. Merci beaucoup. O mo annduɗaa woni Malamin Kenzo, Malamin Kenzo, jooma Kenzo Production, o hiwrama, fota wona seeɗa. Donc, hakkille yehi, o mo annduɗaa woni Kadija, ɓe ngannditina on hanki wonno le le 10 octobre 2022. Donc, ɗo nganndi, ñalaande ko woɗɗunde woodi, kono nde arata alaa. Donc, ko nde ñalaande wonno, ñalaande nde annduɗaa nde anniversaire, ñalaande, ko ɓe inta ko ñalaande artu, ko ɓe inta ko honinte, joyeux anniversaire, ɗum noon ko Porto, ñalaande yiltitiinde, ñalaande yiltitiinde, ñalaande nde o heɓa. Donc, ko ɗum wonno jour makko anniversaire. Wuuri, si tawi tun ɗa mari son, ma ɗum ɗa mari photo makko, ma ɗum son mo annduɗaa ko son anniversaire, ɗe waawi mo okkude o mo annduɗaa woni Disa. Mi souhaita mo joyeux anniversaire. Wuuru 100 ans, 111 ans, sans ordonnance, zéro comprimé, aucun paracétamol. Donc, wuuri, si tawi tun ɗumanno ɗon, jonnala mo, si ɗumannaaki, ɗumannalan tun, mi ɗumanno, ɗumanno ɗen, continue ɗen, parce que téléspectateur ɓen ɗumanno, parce que ɓe ɗumnike en ɗumto ɓe. No tonga? Ok, merci beaucoup. Weltanike kala wonno men ndaade wuuri, ndaara nan, ay nayi goɗɗo no ka ligne. Allo, assalamu aleykum. Allo, assalamu aleykum. Allo, assalamu aleykum. Oh, il est parti. Merci beaucoup. Mi weltanike kala wonno men ndaade. Nodde men kanɗa woni ko 78 116 82 38. Donc, numéro on no affiche ɗon. Donc, mi antino on émission mo on ɗon ndaarde on ko émission mo annduɗaa woni émission 10 hiraande. Donc, anndi émission 10 hiraande, mi antino on, mi invitay ɗo artiste ɓe jouoɓe ɗo, jouoɓe théâtre ɓen. Donc, kanɗa woni ko plateau, des fois, pourquoi pas, min yewtida e maɓɓe, min yewtida e carrière ji maɓɓe, min yewtida e ɗuma, min yewta e ko annduɗaa woni ko ɓe jokki kon woni théâtre, woni golle ɗe annduɗaa ɓe innay ko golle puyɗo, kono puyɗo gollataɗe, donc kono woniri. Donc, min invitay ɗo artiste ɓe buy, ko noon tumi rewata mi yaha ha ka annduɗaa woni ton e Tivaouane Peulh. Mi salmina groupe wonɗo ton e Tivaouane Peulh, Ballal Jama, ɓe hiwrama fota wona seeɗa. Aliou Café, Fillum Fallum, o mo annduɗaa woni Kems, o hiwrama fota wona seeɗa. Donc mi yejjitali groupe mo annduɗaa woni groupe Doma TV, mi weltanama fota wona seeɗa. Donc, ko groupe mo annduɗaa kamɓe kadi ko marɓe talent, 78 116 82 38. Ay nayi goɗɗo no ka ligne. Allo, salamu aleykum. On jaaraama de, tan alaa toon. No marsude? Ii, ko musique faala on okka. Ko honno innete ɗon taw? E, on irata ko men taw? Ko men woni ɓeyngu Wuuri Ba, Giɗo Jama. Ah, Madame Ba. Ba, mo Ba, giɗo woɗɗuɗo ko miijo tun. Ba, mo Ba, mo yiɗi mawɗa ina tama. Mbale, mbale. Merci beaucoup, merci beaucoup, Madame Ba ka. Jaara e Bari. Jaara e Bari, a sikka an ko an jeyi télé on. Ko son mi faala okka. Son ka, hombo son? Jaw Joob ɗiɗi. Jo? Jaw Joob. Jaw Joob. Ko musique olof. Eh, baaba. Ko ɗum wonɗaa men fawde? Ok, Jaw Joob, an ko Jaw Joob tum faalaɗaa? Ii, wiiri wiiri on. Ah. Eey waay, eey waay. Jooni jooni noon. Ok, ok, mais est-ce que ɗa anndi noon o émission ɗo ko émission ka fawete musique pulaar, musique guinéen? Guinéen tun? Ah, na guinéen tun, kono ɗa anndi, ga, ɗon anndi Mayna Sow wonde haray no ga kan kadi o waɗay wonde ko saf, ko macce ko xam, dalay ko lolo, do dara, baby, baby, a faami? Kanko kadi haray mo ɗo, mo waɗde émission sénégalais ɓen, ko ɗum waɗi mi yiɗaa mo offensegol quoi. Ah. Ok, ndaari musique goo, ndaari musique goo, say fo nene, jaabike. Woni say fo nene on. Say fo nene. Ok, ɗa hokka mo nene ma ka, e hombo kadi? Mi hokka mo nene Jaari. E nene Daranda. Ok. E nene Maymuna, rue 31. Ok, e hombo kadi? Ko dela habbi mo jooni. E tous les mamans, innu ɗa hokka kadi e tous les mamans du monde. E tous les mamans du monde. Voilà, merci beaucoup, a weltanaama. Ok. Madame Ba. Madame Ba. Madame Ba. Madame Ba, sikka ko an jeyi télé. Wuri hewtino ton. Premier auditeur, premier auditeur. Mi suɓi ko min haala. Ɗo hakkila yeeyi, o manduɗa woni Mamadou yalti golle, ko inata ɗon. Patron debbo. Patron debbo. Leyla. He aujourd'hui, he le monde para. Merci beaucoup, mi weltanike mo, Madame Ba, o kanko woni Madame Wuri ka régie ɗo. Donc, o weltanama fota wona seeɗa. Donc, Wuri, prépare ɗon si ɓurini seeɗa addana en ko kanduɗa woni Sayfon, Sayfon, Sayfon neno. Donc, ɗon andi, Sayfon mo yaltini vidéo mo annduɗa ko vidéo labaɗo dans une semaine. Mi anda joni mi wari dargol kono dans une semaine hari vidéo waɗi 900 000 vues. Donc, peut-être nini no gasa hewti 1 million de vues walla ko ɓuri ɗum, par ce que ko ɗum wonde mo toronogol. On artiste jo mo annduɗa, il fait partie mo tawa e artiste ɓe annduɗa attiɓe yaade ha ɗo e Dubai, Dubai. Tourni toon vidéo. Merci beaucoup, Sayfon. Mi salmina o mo annduɗa woni Ceerno Pay Kum mo annduɗa, kamɓe wondi, donc ɓe annduɗa ɓe neɓidi. Oui, ko noon, ko noon, ko noon. Sa heɓi tawi juttuɓe yadata ɓen, c'est très important. Artiste ɓe buyi min. Allo, salamu aleykum. Mi kumay woni, mi kumay woni. Merci beaucoup. Wattino kumugol ko plateau. Merci beaucoup. Wona artiste ɓe buyi ko honɗum, bonnanta ɓe ko ya wondu e goɗɗo, carrière ma fuɗɗo ɗon, watto fuɗɗo ɗon, honente yahon ka anniversaire DJ Bouba, yadon ka anniversaire ji DJ Bella. Yahon noon ha kanduɗa woni, yahugol wano France walla yahugol nokkeli goo évolution fuɗɗo natugol, accitaɓe yaade no ɗa law ɓen, jokka woɓɓe goo. Ɗum noon kadi no tawa e ko liɓata, artiste ɓen. Donc haray naka côté musique tun kala ko wawɗa wonde ta yejjutu, mo annduɗa a yangodi e makko. Donc nodde men ka 78 116 82 38. Ko ɗum waɗi min mi yejjitata, mo annduɗa mi yangodi e makko, mo annduɗa, na ɗo min fuɗɗodinno woodi kamen rewi. Donc ɗum ɗon mi waɗay PV, gonga ɓe ko groupe WhatsApp. Mi haalna on ɗum par PV, mo annduɗa woni Disa, jooma, nantodiren pulaku. Donc min hiwrike mo ko hanki wonno anniversaire makko. Wuuri mi yiɗo en nayi ɗa fisa fotowal. So tawi gitande no moƴƴi wol. Ko ɗum mi ka. Mi yiɗa affiche ɗo fotowal. Si tawi tun ɗa wawi affiche de fotowal ngal, mbaɗa mo la wawi yimude. Wuuri. Ato mi natude e ko o animation ko musique mi fuɗɗori. Affiche no photon wuuri mi wolle. Affiche no photon. Affiche no photon. Affiche no photon. Mi yalto photon, kami fewtindiri ka. Ani mi gitande waɗa en retard. Noya film en ɗo, iɗan film en ɗo. O haalay joni, nana no, dans 4 minutes nana no noti to. Mary Jane! Nana ɗum noti to. Merci beaucoup, Disa. En souhaitay mo, joyeux anniversaire. Donc, ko min, ɓay men mara musique, ko min souhaitata mo, joyeux anniversaire, mina mo, Disa, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, Disa. Joyeux anniversaire. Habbo kangale. Kere sikka min wuuri mi nantangale. Habbo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Merci beaucoup, Disa. Mi weltanike mo, Huudu 100 ans, 111 ans, sans ordonnance, zéro comprimé, aucun paracétamol. Allah ta meɗo yahude pharmacie, ta andu hay lawol pharmacie. Merci beaucoup, a weltanama. O wonɗo lan noddude ɗo, mi ganditinama, mo wayla noddude ka numéro affiché ɗo ka télévision ɗo, par ce que nini, mi wata mo ƴettugol. Nodde men ka 78 116 82 38. Min on nane, mi natino yimugol, ndesan. Min musique mo mi waɗay noon bokka e musique ji ɗi sayfone watta ɗo ɗin. Non, non. Musique aji ɗin, musique aji ɗaɗuɗi, musique aji ɗaɗuɗi. Ndesan. Yandi tun sa woni ka télévision ɗo, mi hulay haalugol ɗo hunde wotere. Laaɓay poy invitan mi, laaɓay poy. Grand Bella laaɓay poy ɓe invitan mi. Par ce que, voilà. Andi, wonde no moƴƴi haalugol ko annduɗa wona laawol ma. Yiya ko annduɗa na laawol ma haala e mum. Ah oui, hanki ila ndaara émission. Oɗo, hano, ko, oɗo. Il faut que mi nodda, si la marno numéro oɗo, on ente. Numéro oɗo, lay original. Mi nodda mo, mi lando mo. Kanko ko honno o yiiri en tant que artiste ɓe fo. En tant que tous les artistes. En tant que tous les artistes, o woni président. Mon ami, c'est mon ami. Merci. En tant que tous les artistes guinéens au Sénégal, kanko woni président tous les artistes au Sénégal. Merci. Ha, mi landotomo noon, si la marno numéro makko ɗo. Mi noddeno mo en direct Wuuri. Wuuri, a mara numéro makko Wuuri. Il faut lui féliciter, hein, parce que c'est un gars extraordinaire, c'est mon ami. Si weddima heɓi hunde, Ko ya félicite mo, merci. Ko ɗum wonno haalde nanen, min hono ente, la original neɓali ko mi andi mo, mais c'est un gars extraordinaire. Pourquoi pas, pourquoi pas? Président tous les artistes. Président tous les artistes, merci beaucoup. On ɗon en andi mo, mais min komi landoto wuuri, ko président tous les animateurs. La faala mo andugol. Hara si mi, hara si, non, acci, mi acce ɗon, parce que ko mi faala haalde ɗo, si mi haali ɗum, laaɓay poy ɓe invita e lan. Laaɓay poy ɓe invita e lan. Woni mi waɗi musique. Michael Jackson, kaka amen. Kaka amen, kaka amen, o, ɗum anni pa Michael Jackson, ko kamen waɗi pay ko yagal makko. Michael Jackson, nde sa la nganditi Michael Jackson, fewndo yayno concert, ko kanko e o honente, Abdoulaye Jackson. Allo, salamu aleykum. Allo, on jarama. On jarama, nala toon. Jam tun no marsude, ɗe jam. Yettere Allah. Inde nden ɗo nodda men on to. C'est Sister Diha, l'animatrice de Nantondiren Pulaagu. Oh! To Nantondiren Pulaagu hewti ɗo. Oh, bienvenue, bienvenue Diza. Merci beaucoup, c'est gentil. Ok, bisimilla ma. Mi weltanike on, équipe Jama TV fof, hina o ma o, mi weltanike on. Ok. Teddungal ngal nak, mi rutta ngal koto an, parce que aduna Allah fof no andi ko koto an préféré. Kanko woni Wuri Ba. Koto Wuri, mi weltanike mo moƴƴa, mi weltanike aussi l'animatrice, wonɗo Guinée on, Bill. Kankadi mi weltanike mo moƴƴa, moƴƴa hina seeɗa. Bill, ah? Haray, eyi. E kala wonɗo ndarde Jama TV, miɗo weltaniɓe. Hannde, mi weltike ha mi annda sa ko mi, j'ai envie de pleurer même, parce que min partout, Ɗa wawi wulude de, ɗa wawi wulude de. Photo ji an ɗen partout. Ɗa wawi wulude de, mbeɗe mari temps, ɗa wawi wulugol. Diha, l'émission ji ɗi aussi, machallah. Mi weltike, yo Allah ɓeydu jam, nawra télé o yeeso. Ok. Firta arsikeji, dumba kata. Allahumma amin. Mes fans aussi, mi weltanike ɓe moƴƴa moƴƴa e téléspectateur ji am préféré ji ɗi. Ok. Wonirɗi Fuladu, wonirɗi Est, wonirɗi France, wonirɓe partout dans le monde. Parce que si mi limi rek, mi juumat. De, ko ɗum waɗi, mi weltanto ɓe. Kamɓe kadi ɓe wakkilima, machallah, e anniversaire o. Ok. Ɓe nangi. Neɗɗo, si a heɓi yimɓe rek, haray a heɓi jawdi. Si a heɓi yimɓe, haray ala ka heɓani. Kono mi weltanike jama on fop. Ok. Surtout ma kadi Jama TV, mi yejjitani ɓe, fi maɓɓe ko dow. Ok, merci beaucoup. Mi Jama TV ko dow. Ok, ok, min la mari question, la mari question. Min no sa, min landata ko mon en direct. Kono be mi lando en direct. Kono ente nantondiral pulaagu, ko honde tuma de, honde tuma, hawrande moƴƴa, ko honde tuma, tous les samedis à partir de 17 heures ha e 18 heures ka? Non, à partir de 17 heures et demie ha 18 heures et demie. Ok. Mais min parfois nak mi waɗay ha ɓura ɗum, parce que ɗa andi rek, si yimɓe ɓe yiɗima Ko weli warata, abbo, ko weli warata. Ko weli warata, si ɗuɗani, ko weli warata. Few. Ɗon weray ha ɓurta, ko ɗum waɗi ɓe ɓeydata on quoi. Ko ɗum waɗi ma mi weltina jama o, parce que wo mo windike para ko ma cikko. Ko awa ko ɗum waɗi. Andi noon joni mi, ko ni rek, min dal mi wowti pular fular dugal. Ko ni dal mi weltanike pullo fof ko gotum. Ko fof ko gotum. Ɓe, mi waɗi adopté u ha ɓurti. Joni sa hina Khadijatou Diallo. Ko Khadijatou Balde. Balde. Balde Banna. Ndeysaan. Merci beaucoup et bonne Merci, a weltanama. Merci. Mi weltanike ma DJ Bass, parce que merci. An hina hande ko hanki. Depuis Foli TV. Wuri adna misuwar, misuwar. Ɗa yiɗi Diza, ɗa yiɗi Diza, ɗa yiɗani Diza, machallah. Ko ni an kadi mi ala joddi maɗa, mi weltanike ma moƴƴa moƴƴa. Kala kadi wonɗo DJ, miɗo weltanimo, wano Lami Prési aussi, kan kadi miɗo weltanimo moƴƴa. Lamine Prési Top FM, hina o ma o, ah, hina o ma o. Ok, merci beaucoup. Fop kala ko woni DJ rek, mi weltanike ɓe. Ko an moƴƴi, ko an moƴƴi, ko an moƴƴi, billahi. Non, ko gotum, bolata. Aɗa andi, menen men moƴƴa si yehi ha men moƴƴi e goɗɗo tun, andu ko on tigi moƴƴi. La princesse aussi, Aïcha Fatima, Fatima, miɗo hiwromo, kanka dino mo ɗo e Wakam. Ko artiste am, kanka miɗo hiwromo moƴƴa moƴƴa ila seeɗa. E famille o fo, ha, ila o ma o. Ok, merci beaucoup. Merci, a weltanama. Merci beaucoup. Kanko woni Disa, donc kanko woni ko photo makko ko affiche hari ɗe balɗe seeɗa. On wayri mo yiide kono habboɗe mo ɗe balɗe, inchallah, ko émission makko mo annduɗa woni émission nantodiral pulaagu. Donc o hiwrama fota wona seeɗa, ndeysaan. Nani mo inna, haali haala wota. Moɗon kala importance, kenta ɗon kanko joni haala kan makko Fuladu on o wowti, o wowti, merci. Ay, min wowti Fuladu. Lamarno ɗuma jiw, arno kun ɗo vacances. Weldi, weldi. Parce que ina jiw tum ɓe sikka ko ɗuma. Jiw on ɓayo ari vacances. Min kala anduɗo lan no andi. Ko galle amen to, ɓe innay lam bungi. Parce que, ay, suppu kanje mi ñamata. Nena mère on defay min no mi ñamata. Ɓe inna ɓe defa goɗɗum walla si ɓe fonduno defugol ɗuma, mina mi ñamata. Kono, mono waawi yo waddoy ko ɓe, gonko ɓe yimata ko. Mo waawi yo waddoy. Mi si mi annduno, si nenan defi suppu kanje, mi ñaamay. Kala ko ɓe defi, hay si wela, mi ñaamay. Ɓe defay min nano, suppu kanje no, suppu kanje weltara ni ena. Kono ko ɓe inta kon, yiɗi yanga yen, ndara yiɗi yanga. On jiwo, min anndiri neɓaali, mi yehi ka maɓɓe hirugol. Fuladu kay Disa no anndi ko moni haalde kon. No woodi pala mo ɓe defata kamɓe, fulɓe Koldaɓe, merci ɓe hurama. Ko ɓe defata kon ɓe waɗa ɗuma. Aw garanjo ɗo moosi hannde o meeɗi ñaamude ɗum. Hono ente, ɗuma. Kaldu, kaldu, ko ɓe inta kon kaldu, ko ñanka tan ɓe waɗata. Ɓe waɗa ɗuma, hono ente, ɓe waɗa follere ka hakkunde. Wonde, si ɓe faala hay ɓe watta nebbam, ɓe waɗa ojji. Ɗum ɗon tun. Min mi ari, ko mi koɗo, lan hersa ɓe. Mi ari ɓe ni lan ar ñaama, min lan anndi ɗum ɗo, mi annda ɗum, mi meeɗa ɗum yiide, mi ñaama, mi welta lan kono, mi wata ɓe inde ɗum ɗo mi ñaamata parce que mi annda ɗum. Hewtugo ɓe fa ɓanni booli wanga ɓe ni Basir ar ñaama, mi ari mi jooɗi ñaamugol, ko mi ñaamata ɗo, ko mi jooɗi ñaamugol, mi metti nde wootere, mi tawi ɗum ɗo welta lan. Kono mi annitina on, mi nokki wela lan, kono min lan anndi si tawno ko ka galle amen, kam mi wowti ɗon, ɗon naami koɗo ko mi takan de. Ɗon mi inayno, "Aha, ɗum ɗo welta lan, ko defuɗon ko wela lan ni ena bungo." He, komo yaltali bungata jaka. Kono nen ñande ɓay mi yalti mi ka hirde. Ɓe ɓanni ko on pala maɓɓe kaldu, min mi annda kaldu, ko haa ko bantare mi anndi, maafe tiga. Haa ko pute. Merci beaucoup, si min ni haa ko pute hakkilan yaayi. E DJ, honno DJ Mama, oɗo giɗo Mama ya. Merci, haa ko pute makko fof publie ɗum ka Facebook. Mi lan anndi ko ɗum mi ñaamata, kaldu mi annda kaldu, ko nen ñande mi atti yiide kaldu. Lan anndi noon ko galle amen, si defaama toon ko annduɗa welta lan ma ɗum ko mi annda mi ñaamata, har lan bunga lan ina mère, ɗum ɗo mi ñaamata ɗum, mi yiɗa welta lan. Kono nen ñande mi nokkay, mi jogito haa neeɓa seeɗa, ɓeya nokka. Jiwgu tigi to ndaran mi, e lan hersi, kono mi yiɗa. Mi meɗɗo. Feere ala mi meɗɗo. Mi nokka, mi jogito wano 2 minutes. Ɓeya uggino, hara ɓe ñaamude. Si ɓe tiggitike ɓe ndaare, ɓe inna Basira ñaamata. Mi ñaama. Hara ka nder ɓelle, lan wulla. Mi nokkita kadi, kono mi wonno jeedude. Merci beaucoup, mi weltanike kala wonno ɓe ndaarde. Donc, mi weltanike o manɗa woni Mama Ba depuis ton e Guinée Bissau. Mama Balde depuis ton e Guinée Bissau. Donc, o weltanama fota wona seeɗa. En tout cas, mi yejjitali kala wonno ɓe ndaarde wontiɓe, ka page Facebook ɓen. Donc, ɗo wawi wadde, commentaire ji mon, waɗon partagé. Merci beaucoup. Nodde men, kanɗa woni ko 78 116 82 38, 78 116 82 38. Ndeysaan. Hono ente mi yejjiti, yo, yo, yo. Merci, ko ɗum ɓeynata ndeysaan. Kala ko goɗɗo heɓi, kala ko heɓi, ko goɗɗo ko heɓi ko yo yondino ndeysaan. Kala ko heɓi ko yo yondino. Hono ente, kala ko heɓi to yondino. Te aduna on jaraɗa hawja, jaraɗa hawja. Carrière ma min hannde no woodi kam mi iwi, mi ari ɗo, kono mi ala hawjugol. Ko mi duwa heɓude kon, mi heɓanay hoore am, mi heɓanay hoore am. Tagaɗo duwa ka hawjugol, tagaɗo duwa ka dullugol, tagaɗo kala ko jokkuɗa, waddoy tun, ta jaɓu kala ko rewɗa, haɓiɗa e kaari, kala ko rewɗa, kaari no waɗi mi ɗum ɗo, kala ko rewɗa, ɓe inna kaari feewa. Ɗum ɗon, ɗum ɗon, ɗum ɗon ko hawjere adata ɗum. Mi anniti noon, mi ƴetta exemple, e hono ente, kawiraɓe ɗuuɗi, ñande o ko kawirawo am minnata, habbo, hambo. Kotirawo an goo, kotirawo an goo, ko kotirawo an me ko ɗuma, ɓe nana ɓe inna baki baki quoi, koti baki baki quoi, na min hawta ha ton ni quoi. Kotirawo mo annduɗa ndeysaan, ko l'an 2001 o ari Sénégal ɗo. On saha e Sénégal no weli, on saha e golle, be golle a gollay. Min ko joni mi yiyata, woɓɓe no golla koko, ha, ɓe yeeyoɓe koko ɓe merci, ɓe salminama, ɓe inna ɗe golle ɗo buy jaɓatade gollude ni ena. Min no woodi golle ɓurɗe ɗumannade ɗe annduɗa, on kotirawan ko ari Sénégal l'an 2002, l'an 2000, on tuma Ablaye Wade no laami tun ndeysaan, ko, ko ɗen golle o golli haa nini mo mari immeuble ji. Ko 2019 o heɓi jawdi, 2019, l'an 2000 haa 2019, ɗon anndi, ko 19 ans mo golla, ko on saa'i Allah udditi arsike makko. Waaji, o hawjaali hay fus, kanko golle makko ɗen o hawja hay fus, o gollira doy doy, o marira doy doy, o bonnata, o ɗumanata bokka e, ɗon anndi menen payle, payle ka woni ɗo, kala ko ɓe heɓi, si ɓe heɓi 5000, ɓe wakkili yaade, naata resto, ñaama ɗi wa. Nene ma, baaba ma no ko fulawa, wa, ɓe ñaama toori, annda ñaama ɗo, ɗuma, wa. Merci beaucoup. On kotiraawo an kala ko heɓi, o marayno. O marayno, ndeysaan, o yawa golle, o yawa golle. Si mi haalni on golle makko ɗen ko gollayno ko wuuri, lan hollita laaɓay pos, invitan ɗo, parce que laaɓay poy, kamɓe ɓe ɗo. Émission maɓɓe on kala haalɗo ko annduɗa, wona normal. Ma ɗum kala ko ɓe nani ko annduɗa, c'est pas logique. Ɓe invitete ɓe inna, ya addu ɗuma. Mi nani sa jooni, hay si ɓe invitude ma ko ya addor seede. Ndeysaan, Magada Pita, kanko wonno ko noddi addu en idée. Wo jooni na ya invite gooto ko plateau, ko ya invite oya o jooɗo, oya kadi jooɗo, ɓe waɗa confrontation. Merci beaucoup. On kotiraawo an ɗon, ko honɗum o golli? Wuuri ɗa anndi ɗuma honente, ɗuma, wuuri, ɗuma puƴe, puƴe, fuyre, fuyre si yehi haa wurɗi wuuri. Si tawi ɗa anndi tun waɗnam big up. Voilà. Fuyre si yehi haa wurɗi. Kanko ɗum o gollata, mo udditi palaasi haa moƴƴi. Palaasi on mo décori palaasi on haa laba. Kanko ko ɗum o gollata. Dakar ɗo fof no anndi, fof no anndi. Ko ɗum o gollata. Sa heɓi fuyre, fuyre nden yehi haa wurɗi. Ko ya yaw yoɓa mo 100 francs, o fusana ma fuyre nden. C'est ça son travail. Depuis l'an 2000 ko ɗum woni golde. O hawja jooni mo mari en immeuble ji. Hiɗa anndi ɗum ɗon patience ɓura ɗum ɗon. Patience ɓura habbagol, ɓura anngal hawjugol, ɓura udditugol place ma, tawa ko an ko si goɗɗo heɓi fuyre, fuyre nden ma ɗum puƴum, puƴum ko yehi haa worɗi, ko yo ar o yoɓe puccitugol, puccitugol, ɗuma puƴe woni golle makko. Donc, ɗon anndi ɗum ɗon, ɓura anngal hawjugol. Ko ɗum o golli haa o heɓi immeuble ji e golleeji buy, ah, oui. Merci beaucoup. En tout cas, nodde men, kanɗa woni ko 78 116 82 38. Mi salmini o manɗa woni Mody Hamma. Men annditino on, mardi arowo, inchallah, men ndaaray invité jo manɗa, men adda invité ɓe ma ɗum, ɓe men addata ɗo ka plateau, ɓe annduɗa, ko artiste ɓe jouoɓe théâtre, ɓe annduɗa, men adday ɓe ɗo, men yewtida e maɓɓe haray, sabbo ɗe yewtereji marɗe importance, habbo ɗe artiste ɓe kadi marɓe talent. Men annditino on sabbo hirande, ko niti woni yaade ko émission mo annduɗa ko émission 100% divertissement, émission mo annduɗa, mi wonu fii weltingol on ɓaawo nde annduɗa si 20 heures yoni. Haray buy no itti golle, woɓɓe ɓen ndeysaan ñallal ngal, e woɓɓe ñallal ngal welaali, woɓɓe haray no sonkiti e apparenti, jour ñallal ngal, woɓɓe ɓen no waɗi, no heɓi malheur ji, woɓɓe ɓen journée on no weli. Kono min ɓurtay weltinde, 78 116 82 38. Allo, salamu aleykum. Aleykum salam. On jaaraama, naala toon? Iyo, naala toon. No marsude, ɗa e jam? Alhamdulillah, onon kadi koy. A yettude Allah. Honno ma kettiɗa, ɗa nodda men honto? Ko Paykun Fulawa, depuis ɗon de capital, Paykun Kunda. Paykun Fulawa, ɗa nodda men honto? Ɗon depuis ɗon de capital. Paykun Fulawa, hoɗi? Paykun Fulawa no nodda men depuis zone de captage. Oui, aray vraiment, ko ɗum laba, ɗum ndaar ɗum ɗo. Ah, haray tigi on weltana vraiment, mi suivi on ɗo. Appel waɗi ɗo, min ndaaro, weltani on. Ok, no ɓe zone de captage waɗi? Ah, gerte ɗo wuli. Nguleni, ɗo wuli ka. Ah, nguleni. Kono noon ɗa anndi jangol ngol no ɓattaade kañum kadi. Jangol ngol no arde tawi min wala ɗon. Ok, ka, lekki lekki jangol no ina ɓe ndaar ɗo wala. Mi nanaali mo moƴƴa, wiiɗa? Lekki jangol no fala. Jangol no arde. Weldiijo, wuuri, ɗa waylam ɓeydude townande hito ngon, on direct réseau ka woni toon waɗa normal, yo ɓurtu townde hito ngon. Wiiɗa, mi nanaali ma, yaafo. Ok, min alaama e nande moƴƴa, min alaama e nande moƴƴa, réseau on ka woni toon, woni waɗa normal. Donc, nodde, o waawi min noddude, o déplace o tun, ka o dari ɗo. Wuuri, wuuri, mi faamaali ko wowli ɗon. Ɗa wayla waɗande vocal, ha? Oh, merci, merci. Ok, réseau woni waɗa normal, réseau on. Allo? Merci. Alors, merci beaucoup, merci beaucoup, Paykum Fulawa. Donc, min weltanike mo depuis ton e zone de captage. Paykum Fulawa, no woodi ko haalɗa ko annduɗa min nanaali ɗum. Donc, min faala, si tawi c'est possible, yaafoɗa, déplace ɗa ka wonɗa ɗon. Donc, noddita men ka annduɗa woni ka 78 116 82 38. Waɗo o makko, waɗo o makko. O yii mi woni ka émission ɗo, giɗo Jama TV ka saare woni, Jama TV no ɗo e Wakam, ka saare. Onon, mi annda jiwoy koy, si ko jiwɓen. Lan anndi ni ni film woy mo en ɗo woy koy lanni. Min kadi mi ndaaray. Lan anndi heure mo gasata. Ni ni lanni on ndaarude. On ƴettaali crédit mo nodduɗon. Waɗɗon 78 116 82 38. Onon le ɗon ka saare. Paykum Fulawa iwi haa ka Fulawa. Hanki ko iwri ko Fulawa. O ari haa ka saare ɗo. Zone de captage ko hanki o hewti ka annduɗa woni ko zone de captage. O ƴetti téléphone makko ngo noddi lan ka émission. He, Paykum Fulawa a jaaraama. Paykum Fulawa mi yaltinante son. Merci beaucoup, o weltanaama. Fota wona seeɗa ko noon tumi rewata haa sika mbaaw mi salmina o artiste jo mo annduɗa woni Ida Roi, Ida Roi, merci beaucoup, o weltanaama fota wona seeɗa. Kam kadi ko artiste jo marɗo talent mo waɗde vidéo ji ka page Facebook makko mo publié, donc weltanno ɗon mo fota wona seeɗa. Aïssa depuis ton e Pikine, merci beaucoup Aïssa kadi Diallo depuis ton ka annduɗa woni ton e Tivaouane Peulh o hiwrama fota wona seeɗa. Mama Ba, mi weltanike mo fota wona seeɗa, mi salmina jaajiraaɓe amen ɓe annduɗa ko tantiraaɓe e Mama Ba, mais menen ko jaajiraaɓe e amin, wano o mo annduɗa woni Jaaja Nafi, ɓe annduɗa ko artiste ɓe jouɓe théâtre. En nayi goɗɗo ka ligne. Allo, salamu aleykum. Allo, assalamu aleykum. Ok, ko Paykum Fulawa ruttiti. Oh, Fulawa, t'es de retour. Nane woodi ko haalɗa, min nanaali ma moƴƴa, tawi réseau o ka woniɗa toon waɗa normal. Wiɗa? Ay, woni moƴƴa quoi, parce que waɗi ko Fulawa, si min ngannda fayda tigi tigi. Affaire noddu konngol ngol. Kamɓe ko ɓe ndaara ɗum, ɗiɗi, waɗi face à face. Jooni mbeɗa weltani. Wiɗa? Mbeɗa weltani vraiment. Tawi ko min iri Fulawa, min iri Fulawa, min ndaari ko ɗum woni ko saare ga. Ok, ok, merci beaucoup. Ah, ara, jaaraama, merci. Ok, lan sikka inno ɗa faala invité de, e ko an woni, ko ɗa faala invité de laaɓay poy quoi. Émission ɗo laaɓay poy. Merci, lan sikka, merci beaucoup, lan sikka hara Paykum Fulawa o innu, kanko woni, hono ente, premier ministre on. Premier ministre o ɗo, Lay original. Paykum Fulawa, kanko tigi. Ah, kanko tigi, merci, merci beaucoup, a weltanaama. Ina yiya, big up, big up. Ok, ko réseau woni waɗa normal, mais min mi alaa mo e nande moƴƴa, donc haray o weltanaama. Wala, ɓa ngannda hannde no kon. Réseau men, min fokke mi yaaka direction réseau men walla hawlida e maɓɓe. Way, way, way. Way, way, merci. Ok, merci beaucoup, a weltanaama. Ok, merci beaucoup, Paykum Fulawa, weltanaama fota wona seeɗa. Donc, ko réseau woni waɗa normal, réseau woni waɗa normal. Merci beaucoup, mi weltanike kala wonɗo men ndaarde. Ndeysaan, hakkillan yehi ka o noddi ɗo réseau, réseau moƴƴaali, no woodi ka hakkillan yehi. Ndeysaan. Min nayi jooni, Paykum kun haalta ɗo kon fof, hara tawa ɗum ɗo fof ko goonga ni, ko goonga, c'est la vérité. O ɗo ko weldijo an jiwo. Weldijo an on o soodi téléphone, o iri Fulawa, o ari ka saare, ndeysaan. Hakkillan yehi e Paykum Fulawa. Kanko e Paykum Fulawa, mi annda ko ɗum ɓe hawti, ha. Mais o iwi ka Fulawa, jiwo on ari ka saare. Ɓe ari ka saare ga, o soodi téléphone. Kono ka saare ɗo, alaa mo nodda. Ɓe o noddata ɓen fof ko Guinée woni. Ka saare ɗo, o soodi puce Sénégal, o alaa mo nodda. O jooɗike un mois, o heɓaali weldijo gooto mo annduɗaa, o ƴetti contact mum fii yo noddu mo ka saare ɗo. Ko Guinée tun o noddata. Ñande goo, o waɗi ligne mo annduɗaa, ligne o nodday ga, nodda Guinée. O noddi ɓe Guinée ɓen fof. Kono haa jooni mo wulɗaa, mo noddata téléphone, mo yewtita téléphone hara ka saare ga. Ko honɗum o waɗi? Numéro serveur, ɓe, ɗum mi haalta, mi waɗa publicité. Réseau ji ɗin, ko ɓen ɗon o noddi. Service client, service clientèle ɓe ɓen, ko ɓen o noddi. O noddi ɓen ɗon haa ɓe ɗum anndi. Hiɗa anndi ɓen ɗon si ɓe décrochi. Par exemple, si tawi téléphone ma mari problème walla numéro ma mari problème, ɗa faala ɓe noddude pour yo ɓe haalne ko honno rewrata, si a faala naadude ligne walla ɗuma, ɓen ɓe noddata ɗon. O weldijo am mo wulɗaa mo yewtata ɗo, o alaa mo yewtita ɗo, o alaa mo jogii numéro mum ɗo, o inni yo noddu ɓen ɗon. O noddi ɓen ɗon. Ɗa anndi ɓen ɗon no welna daande. Kanko ko jiwo hawri ko e gorko hawri e mum. Ɓay ɓe décrochi, on tigi mo, "Ça va, madame, mademoiselle, qu'est-ce qu'on puisse faire chez vous? C'est service clientèle de nangam réseau. Qu'est-ce qu'on puisse faire pour vous?" Woni. Eyi, ça va, ça va. Allo, salamu aleykum. Allo, salamu aleykum. Kero ngir. Mi falji quoi, mi falji na. Leyla. Hey, aujourd'hui. Merci beaucoup, merci beaucoup, wo Falju. Langandi, langandi, mi anda sina régie to, régie o fanno, wondo ka régie on. Ɗo mi famali, gonga mama, mi famali. Merci beaucoup, mi weltanike kala wono men darde. Donc, nodde men ko 78 116 82 38. Si tawi o Falju hara ka Jama TV o falno noddude, o sikki, o falji, o falja ko Jama TV. Ni si tawi noon o Falju hara ko nokku goo o falno noddude, haray o Falju. Donc, merci beaucoup, mi weltanike mo. En tout cas, mi weltanike kala wonno men darde. En tout cas, wuuri, wuuri, mi faala ya annitinan, ya annitinan ke, ɗuma, hono ente, what is your time? What is your time? What is your time? Wuuri, waɗnan ɗon ɗuma, big up. What is your time? Wuuri, what is your time? I am, what is your landing? I am, you are quelle heure? Mon téléphone e, you are ɗahano ngun. Yeah. Merci beaucoup, merci beaucoup. Mi weltanike kala wonno men darde temps ko min heddori kon, fayda woɗɗike. Donc, mi weltanike kala wonno men darde o saa'i ɗo. Donc, nane min ni kala ko tagaɗo heɓi, yo yondino. Waaji on ko weli, waaji on ko muusu gite o heɓi. Gite makko ɗen no muusude. Gite ɗen yeeyi ha joni o acci yiwgol. O acci yiwgol. Kono ñande be mo yehi karama ko, mo yehi nokkeli buy, mo juulude, mo toro Allah fiyo, Allah ndikkimo nde nawnare. Ko ɓe enta kon na jawdi woni jawdi, ko cellal woni jawdi. Ɓay nawnare en tampinimo joni, gite ɗen Musa eno tun hari ko non fuɗɗori affaire on, gite ɗen yehi ha joni, ombike wala yiwgol. Ñande go ko Allah watta kon. Ñande go mo yaade, mo ƴawde fello, o hocci sifle. Mo hocci sifle, mo jogiti sifle on, kono mi noto taw téléphone. Allo, salamu aleykum. Allo? Allo, jarama. Na ala toon? Jam tun no massude? Eyi, jam. No fo yaali? No moosa ɗon noosa. Alhamdulillahi. O yi mene, o yini mo woni mooside no nolaba ka. Est-ce que mi yata jam nala? Ah. Oui. Hi, ɗa andi min ko, si mi haalnima histoire ka ha honto mi jangi e ko honno mi jangiri. Gonga ɓeyas, le monde para kuyde, ko, honno innetiraɗo no damen honto? Allo? Allo? Merci beaucoup, ndeysaan. Wo mo faala, mi ara mi janna mo. Merci beaucoup, mi weltanike mo. O nanali histoire ko mi haalayno ɗo kon fii, ko mi waddano e karamu ko an kon, ko ɗum waɗi. Merci beaucoup, mi weltanike mo. Donc, waaji on, o ƴawi e fello, o hocci sifle, gite makko ɗe no musude, ɓay o hocci o yaaɓu sifle on, taw. Sina ɗum, tawi to Jallo ɓe inna, o gite makko ɗe no musude, wala yiide ko honno o hocci ɗon sifle. O yaaɓu sifle on, o inni ko honɗum ni, o uggini, o inni o hocci o ndaara ko honɗum, o ndaari o tawi ko sifle. O ƴetti sifle on o maɗɗi. Mi anndi tino gite makko ɗen no musude ha joni ɗe yeeɗi ombike, wala yiigol. O inni yo siflu. O sifli nde wotere, gite makko ɗen no ombi ni. O sifli nde wotere. Nde yitere udditi. O inni, "Ye! Ye! Awa hande no woduno, ala, awa hande no woduno, ala, awa." Ko ɗum jama o ndessan ɓe heɓay welo welo. Ɗo e ɓe innu, "Alhamdulillah." Ko ɓe nangu amugol. "Awa hande no woduno, ala, awa hande no woduno, ala." Ɓay yitere nde wotere nde yi, o inni, "E, ɗum ɗo ko malal ni, hakkunde Allah." O inni yo siflu pour nde kadi yiya. Mi anndina wotere nde yi ko wotere, yi, wotere nde yi ko wotere nde heddi. O maɗɗiti sifle on. Nde yitere udditi. O fuɗɗi. "Awa hande no woduno, ala." Mamude, ko minata kon, kanko ko probléme gite makko, ko wonno muusugol. Ko ɗum e heɓuno, Allah rewni ɗon, o hocci sifle, o sifli gite makko ɗen, yi, udditi, o fuɗɗiti yiwgol. Wa, tagaɗo ko heɓi yo yondino. O inni kanko, o laɓɓinay, hara o ɓuray yiide, hara hay o caméra, ko woni ndarde kon, ko woni no woni yiide non, hara ɓuray ɗum ɗon. Ma ɗum, si goɗɗo jogike o lengeur, ko longete kon, hara kanko gite makko ɗen yiyay ko annduɗa, laaɓa ɓuray yiwde jama on fof. Ko ɗum mi, ko tagaɗo kala ko heɓi o yonduno. Est-ce que ɗon anndi ke, mbewa ko ɗum kanini mbewa? Mbewa hari no laaɓa. Mbewa, allo, salamu aleykum. Allo, on jarama de. Allo, ɗuyti télévision on, ɗuyti télévision on. Allo, ɗuyti télévision ma o, naala toon. Jam toon. No marsude? Seeɗa, ɗon e jam. A, yettude Allah. Honno inneteɗaa ɗo? Nodda men honto? Grand Haray. Grand Haray. Grand Haray. Merci, mi weltanike mo, mi weltanike mo. Donc, mo waawi nattugol, nodda men ganduɗa woni ko 78 116 82 38. O Grand Haray, Grand Haray. No mi daroroy ni ko inni Grand Haray. Ɗum ɗo mi watta ɗo, parce que mi ittata ɗum ɗo, parce que ɗa andi lan heewi kumpa. Sa inni Grand Haray, Grand Haray, Grand Haray, ko honɗum ara o faala haalugol? Grand Haray, Haray, Canal Plus soodete. Ka ko ɓeya, ɓeya télé. En fanko. Andi madang jooma télé o noddi ɗo nane, tami haalu fii ɗum. Ah, merci beaucoup. Wa jon. Mi anditi noon kala ko tagaaɗo heɓi yo yondino. O heɓi kanko, gite makko no musude, o heɓi sifle, o sifli gite ɗe yi, o laɓɓinay, o ɓurna, o laɓɓinay haa ɓuray laaɓude ko yiyata kon. Wa kanko o yii tun, yo yettu Allah. No woodi ɓe annduɗaa gite maɓɓe wela, woɓɓe ɓen ko lunette je wattoto. Kanko o heɓi gite makko nawni, o nawni gite ɗen muusi haa o ombike, o ñawndike haa Allah walli mo, o heɓi sifle, o sifli haa gite ɗen yii. O haaɗa ɗon, wo kanko o ɓeydintinay haa hara o yiyay ko annduɗaa gooto yiyata, hara ko yiyata kon no laaɓi poy, no ɓuri hay perkal. O ƴettiti sifle on, o maɗɗi sifle on. Min ni on ko labintinagol haa ɓurta. Labe waɗa, par exemple, mi yiyay woɓɓe hara ɓe laba. Labeɗa, waɗa maquillage, labeɗa, inna a ɓeyditay haa ɓeyditay, a yaya kana. Ɗon anndi mbeewa ko ɗum kanini mbeewa. Mbeewa hari no labano, mbeewa no labano, mbeewa, on dirait que mbeewa hari no marno ɗuma mariage. No mi expliquanay on, mbeewa marno mariage, mbeewa hari no laba, mbeewa yehi salon, mbeewa waɗi maquillage haa ɓe inni mbeewa labama, mbeewa inni non, non, kañum labete ɓura hay ngayu. Ɗon anndi ngayu no laba. Mbeewa ƴetti maquillage, maquille, param, param, porom, param, ko ɗum waɗi mbeewa. Menen bono en fof ko ɗum, c'est la même histoire. Gite makko no yi, o inni o ɓuray laɓɓinde, o ɓuray jalbinde. O ƴettiti sifle on wuuri. Wuuri mo jogiti sifle on. O inni o siflay o laɓɓina. Gite makko ɗen udditike. O ƴetti sifle on. O waɗi prrrr! Nde yitere ombiti. Gite ɗi e hari udditike, kono wo laɓɓinay. O waɗi prrrr! Nde yitere ombiti. Allah yiltiti affaire on ka woni ɗon. O ɓay Allah waawa kanko o annday. Jooni ɓay yitere nden ombike, ninse fuɗɗike naatude, wo yo fuɗɗito e ba, o uddita nde. So o udditi nde, si nde udditike ɗo tun, kanko o inata o laɓɓinay, ma ɗum o jalbinay. O inni yo ittu nde o fuɗɗito quoi. O watti prrrr! Nde kadi ombi, o fuɗɗiti à zéro. O fuɗɗiti e ba. Ɓay o fuɗɗitike e ba, jooni o inni, o fuɗɗita e ba. O jippi fello ngon, ɗum waɗi haa o jippi fello ngon fii yiltitagol à zéro. O jippi fello ngon, o ƴawiti fello ngon, o ari o tawi mbi pon ka sifle on ka wonno ɗon, o yaaɓiti sifle on comme no waɗino non, o inni o yiltitay cassette on quoi, action on. O hocci sifle on, o inni o fuɗɗintinay quoi. O ƴetti sifle on, mi annitina wo o fuɗɗintinay woni. O waɗi prrrr! Tawi kadi wattiɗo Allah, Allah katimo katago, kata sino arde ala sonori, kata si ari jokkondiray, yo Allah dandu en ɗum, kata jokkondirɗo. O waɗi prrrr! Tun yitere makko, ɗuma honduko makko kon, ɗum woni, o woni mbobo. O woni mbobo. O faami, o woni mbobo. O inni noon jooni yo siflu bete ko woni mbobo kon iwa, hara jooni o waaway juulugol jannga toro Allah. O waɗi prrrr! Ngo e junngo waɗi ni. O inni kadi yo ittu ngon ɗon bete, o heɓa ko ñaamira walla o heɓa ko waawata gollirde, e bete hay so tawi ko mbobojo, o waawata, o alaa yiide kadi, bete juuɗe ɗen no golla. Ko ɗum ndesan, ndesan no woodi handicapé ɓe ɓe annduɗaa, ɓe yiyata. Ko Allah tagiri ɓe noon. Ɓe waɗa Allah ko annduɗaa, haa waɗi Allah tagiri ɓe noon. Enen kadi, yo waɗa Allah, waɗana Allah goɗɗum ko waɗi haa o timmini en. Ko ɗum waɗi ta gooto jalo goɗɗo, ta goɗɗo sabotu goɗɗo. Tagaaɗo anndaa ka sakkitorta. Waaji on, waaji on, o sifli, junngo waɗi ni, o inni yo ittu ngon ɗon bete o heɓa no gollira. Ah oui, parce que ɗa wawi wonde handicapé jo, mais ɗa wawi gollude. Mais ye centre ji buy kanuɗa ko inneteɓe, noddeteɓe handicapé ɓen, ko ɓen wonta ɗon ɓe ñowa ñogoji labaɗi, ma ɗum moƴƴina paɗe, moƴƴina piiji ɗi annduɗa. Si état o wallitike ɓe, ɓe waway kamɓe kadi heɓude ko ɓe surrora. Merci beaucoup, ɓen ɗon mi yinaɓe courage. Ɓay o sifli, jungo ngo waɗi ni. Wonon jungo ɗum anni, jukki, jukki. O inni o ittu ɗon, jungo ngo jogori sifle ngon. Mo maɗɗi sifle on, o sifli. Pirr! Ngonɗon jungo kadi waɗi ni. O inni kadi yo siflu pour ɗum ɗo fof iwa. O sifli tun dande ngel o maayi. Ko ɗum o saki dande ngel o maayi. Ha we ko ɗum goɗɗo sa heɓi ko ha yondino. Kanko mo heɓuno problème e nawnare, gite makko ɗe ngala, gite makko ɗe no musude ha ɗe ummike o ala yigol fes. O sifli, o heɓi mbib, o sifli gite ɗen yi, kono ɗum labintinagol ha ɓurta. Merci beaucoup. Mi weltanike kala wonɗo men darde. En tout cas, nodde men, kanɗa woni 78 116 82 38, resi ɗa wawi lan wadde signal si tawi temps on ko honto fewndi, mi wawa andugol, parce que ɗa andi, wo ko weli warata, kono ko si ɗuɗali. Donc, mi weltanike kala wonɗo men darde, weltanoɗen sifo men, kanɗa woni ko page Facebook. Donc, mi tornoɓe, mi tortoɓe waɗu partage, mbaɗa aimé. Merci, Diamantere Hoore Bimbi, a weltanama, mo annduɗa woni Dolos Welia, kanko kadi o hiwrama fotowona seeɗa. Donc, salmini kala mo annduɗa, merci beaucoup. Mi salmino o mo annduɗa ko DJ jo mo wolnaɗo, mo annduɗa, mo tawa e ɓe annduɗa tawaɓe naɓuɓe culture Guinée ko annduɗa ɗo e Sénégal si hewti ka hewti ɗo, ber ka hewti ɗo. Donc, mo annduɗa woni DJ Diallo. Donc, merci beaucoup. Mi weltanike mo fotowona seeɗa. Mi salminamo, mi haalay noon parce que ɓe innay, a innay tun mi salmina DJ Kari, ɓe inna, est-ce que ɓe andindiri, est-ce que ni ena, est-ce que ni ena? Non, c'est pas rien. Min, komin ɗarano DJ Diallo, c'était en 2009, ndesan, komin ɗarano DJ Diallo, ko fuɗɗi waɗugol émission makko, hono ete 2STV. Donc, imo tawa e inspire ɓe jeunesse buy e Guinée ɗo e Sénégal si heɓi courage yawgol ko annduɗa woni ka côté animation. Donc, mi weltanike mo. Donc, wano DJ Ceerno Bari en ɓe fof ɓe salminama. Donc, DJ ɓe annduɗa wonɓe ka culture guinéen ɓe fof. Donc, mais noon mi gaynata ha mi ronka anndude homo annduɗa woni président des animateurs. Président, merci beaucoup, merci. Min ne o ndesan, DJ, ono ente DJ Diallo ko honto mi atti, ndaargol émission makko ko oɗo, hono ente ko feeno oya, hono ente Ceerno Mamadou yaltini o musique makko ko enata ɗon. Kele an kelama, mi nani kele an kelama. Den, kele an kelama, yo, mi nani kele an kelama. Mi yawno safari, mi yari mi tawi kele an kelama. Mi yawno safari, mi yari mi tawi kele an kelama. Haala nelan, joni ko honno mi gerdata. Joni e telan, joni ko honno mi gerdata. Ndesan, c'est simple. Ceerno Mamadou ndesan, on sahi Ceerno Mamadou no mari problème. Ndesan, mi anda honto woniri ni ni. Kono on sahi mo marno problème, Ceerno Mamadou. Ceerno Mamadou yehi, o yehi safari arti. Jiwo mo wonduno ndesan, o arti. Andi tun, ni ni Samara, wa, Samara. Samara ara ya perdi. Jiwo mo haalduno fiancé makko, o arti o tawi jiwo on, jiwo on, hono ente, jiwo on mokkitirama, ndesan. Ceerno Mamadou heɓi problème. Kono si a heɓi problème, Allah walla ma harɗa mari weldiɓe ɓe wata yewtude on problème ma. Ceerno Mamadou heɓi problème, et puis kadi o ala goto mo yewtida on problème. Problème sur problème, parce que problème si tawi tun a yewtidi e goɗɗo problème ma on, problème ma on ɗuytoto. Kono si tawi a ala mo yewtida on problème, wona e problème sur problème, problème sur problème, problème sur problème. Oh, dommage. Ɓay ɗum waɗi mo Ceerno Mamadou, o tawi mo faala mo yewtida, mo faala o problème makko ɗo, mo faala solution. O ala weldijo goto mo yewtida. Kanko mo faala marɗo gandal, mo faala mo annduɗa si wowli jama on fof heɗoto mo. On sahi hari o anda DJ Diallo, o anda DJ Ceerno Bari, o anda DJ Bela, o anda hay goto e maɓɓe. Mo faala mo annduɗa ko DJ jo ma ɗum gollotele, mo annduɗa jama on jentoto mo. Fiyo haaldu on ɗon problème makko on ɗon, hara ko marɗo expérience, wano DJ Bouba on ɗo wawa mo conseil gol on situation ɗon ko ono gerdata. Kono Allah waɗi o andindira e maɓɓe ko honno Ceerno Mamadou waɗi. Ceerno Mamadou yehi, ƴetti mbuɗi mo naati ha ka studio ka yimete ɗon. Ceerno Mamadou yehi. Inni kañum ko ɗon natta yima haala problème mum on. Parce que mo andi so yimi ɗon dande no weli. So yimi ɗon, aduna Allah fof no wawi mo heɗagol, peut-être jama on addanay mo solution. Mais min ɗum ɗon fof mettallan, kono no metti mi. Ceerno Mamadou, ko problème o heɓi. O ari kay studio, o naati kay yimete ɗon, hino ni micro on ka fuɗɗo yimude ɗon. Bitti ala. Mi haalno on, on musique ɗon alaa beat. Mi haalno on ko honno beat on rewri haa beat heɓi e on musique. Ceerno Mamadou ari, oya inni mo ko honno faala, o inni o yimay. No mari beat, o inni non, non, mi alaa beat, ko problème am mi woni haalde. Ceerno Mamadou ari, fuɗɗi. Ceerno Mamadou ko problème heɓi. Yimoowo welo welo e yimoowo problème na gootum. Ceerno Mamadou ko problème heɓi. Ko ɗum waɗi ko yimata son original on. Ceerno Mamadou ko ni yimiri mo. Kele ya kelama, mi nani kele ya kelama. Kele ya kelama yo, mi nani kele ya kelama. Mi yahno safari, mi ari dey. Kele ya kelama. Mi yahno safari, mi ari tawi kele ya kelama. Haala wela joni. Ko joni ko no mi gerata. Ɓay o haali ɗum o wulli. Jooma studio noddi mo, inni mo garan. Ka gorko, gorko kala ko heɓi, ka gorko sa heɓi problème ko mettuma ta wullu. On tuma Ceerno Mamadou effaci ɗum ɗon. Min ni on ko problème o heɓi. Problème si ɗa yimude fii ko mettuma a wullay. Il a raison. Kono ɓay ɓe waajike mo, ɓe inni mo gorko kala ko heɓuɗa problème ta wullu. Gorko wullata problème. Ah oui. Il faut, gorko, il faut être fort, gonga porto ɓen. Waaji on conseil mo jooma studio inni Ceerno Mamadou, ɗa yimude kono ta wullu, sa heɓi problème jaraɗo wulla. Kono tuma Ceerno Mamadou fitti gonɗi, o heɓi courage, o fitti gonɗi, o inni non, je pleure pas, mi wullata. Ceerno Mamadou fotti fimpi gonɗi mun, haala boy o dari, fuɗɗi. Kono tuma noon o sansi ngal gimol, rythme mo wonno yimirde ɗa, hari ko, "Kele ya kelama, nani kele ya kelama, alala joni ko honno mi gertata, joni yete lan ko honno mi gertata, ma si mi haali ɓe inna miɗo ɗuuɗi haala, si mi joni ke mi fanki ɓe inna miɗo ɗuuɗi reedu." C'est ça, ko noon o fonno, kono ɓay waaji on conseil mo, inni mo gorko tiiɗay, so sattino ta wullu. Ceerno Mamadou heɓi courage. O yalti kay studio, o naatti. Annduɗa si mo heɓi courage, o naatay, a yiyay mo mon, so naati taw, hara mo décourage, sa conseil mo heɓi courage, a yiyay o yalta o natta. Ceerno Mamadou naatti kay studio. Garan watti beat, wattaali beat. Alaa beat. Ceerno Mamadou fuɗɗi. "Kele yan kelama, mi nani kele yan kelama. Kele yan kelama yo," mo fittara gonɗi. "Mi nani kele yan kelama. Mi yawno safari, mi ari mi tawi kele yan kelama. Mi yawno safari, mi ari mi tawi kele yan kelama. Haalane lan, joni ko honno mi gerdata? O yete lan, joni ko honno mi gerdata? Ɓay si mi haali, ɓe inna miɗo ɗuuɗi haala. Si mi jooɗike mi fanki, ɓe inna miɗo huli reedu." C'est ça, c'est simple. O inni Guinéen ɓen haalane lan, joni ko honno mi gerdata? Joni yete lan, joni ko honno mi gerdata? Ndeysaan, ko ɓuri mi énervude. Fewndo on son yalti, Jaajan. Mi tawi Jaajan, Jaajan mi annda on saa'i si Jaajan, Jaajan mi annda ko honno weela soirée, ko honno weela gamol. Jaajan no sokiti e suudu kañum tun, no fawi e musique, no amude, Ceerno Mamadou, musique on Ceerno Mamadou, ko Ceerno Mamadou yimi ɗon, no amude. Et puis mi haalno on, Ceerno Mamadou fewndo yimi ɗum ɗon. Alaa beat. Ko ingénieur de son woni moƴƴinoowo gimo on kay studio, kon waɗi en beat. On beat mo nanɗon ɗon hari alaa beat, hari ko noon tun. Parce que ko message na gimol, kono ko énervimmi. Mi nani musique on, mi yii Jaaja no sokiti no ama on musique. No ama, "Kele yan kelama, mi nani kele yan kelama. Den, kele yan kelama yo, mi nani kele yan kelama. Mi yawno safari, mi ari mi tawi kele yan kela. Haalane lan, joni ko honno mi gerdata? Joni yete lan, joni ko honno mi gerdata?" Mi ari mi tawi Jaaja no sokiti no ama on musique. On saa'i, Guinéen ɓen kala ka yawɗa ɓe ama on musique. On saa'i tawi mi annda Ceerno, mi annda musique on, ko la première fois mi nana musique on, on saa'i. Mi lanndi Jaaja, mi inni mo an, on musique waɗu ni, an ko honno waawirta nanirde on musique ɗo ɗa ama? O eno ino de haalane lan joni ko honno mi gerdata. Mais Jaaja an, Jaaja an waawata yeddude Ceerno Mamadou, Jaaja an mara numéro Ceerno Mamadou. Mais min ko honɗum ɓuri mi mettude? On saa'i DJ Diallo, ndeysaan. Min noon koye makko mi nani on musique. DJ Diallo, on saa'i mo animude. Mo fawde on musique ka radio. DJ Bela en, DJ Bouba, ɓen fof ɓe ɗo. Ceerno Mamadou no yimude haalane lan, joni ko honno mi gerdata? Joni yete lan, joni ko honno mi gerdata? Ɓay si mi haali, ɓe inna miɗo ɗuuɗi haala. Si mi jooɗike mi fanki, ɓe inna miɗo huuli reedu. Awa haalane lan, joni ko honno mi gerdata? Pourtant mo innude ɓe haalane lan ko honno mi gerdata. Ndeysaan. DJ Bela en gooto heɓaali esprit innugol, "A, abbo mi nodda o artiste ɗo, mi conseille mo," parce que c'est l'histoire. Na gimol. Ko min heɓuno o saa'i on esprit. On esprit, on saa'i, merci, mi salmina tonton Mik Paraya. Merci, merci. Ko min noddi téléphone. To yawta lan ha, lan mari numéro makko. Ko on saa'i ko min keti ha ko keteteɗen fof min noddi Mik Paraya. On anndi tonton Mik Paraya. Kanko wonduno e o mo annduɗa, Ceerno Mamadou ko e ɓaawo makko wonno. Min mo allo père, tonton Mik Paraya. Petit Oumar Koun no yimi son no yaltino ina keleyanke laama. Guinéɓe ɓen fof no heɗade so gonnama keleyanke laama kasowareji. Kono Guinéɓe ɓen fof, il s'en fout de problème makko mo heɓi on. Parce que c'est un problème réel. O jonni mi numéro Ceerno Mamadou on, mi ƴetti, mi compose, mi noddi Ceerno Mamadou. Ah, oui. Oui. Mi noddi mo mini, "Allo, Ceerno." Eni, "Oui, ça va." Mini mo, "Ceerno, na latton no masude ɗe jam." Mini mo, "Ko min fan joma." Ayni, "Ah, ok, ko an fan jo an." Oyni, "Mi mara fan de. Mi mara fan sujo." Mini mo, "No, ɗa mari fan jo." Parce que kanko mo andi musique on, na fi heɓirgol fan ɓe o yimiri musique on. Kanko musique on ko fi conseil. Mini mo, "No, ko min fan joma. Kono ko vrai fan joma. Na ɓe heɗotoɓe musique ma ama." Min lan andi Ceerno Mamadou, ɗa ani, ɗa mari problème. Ko ɗum waɗi a mara mo yewtiɗa, ko ɗum waɗi yawɗa ka e studio, yimuɗa o musique. Haalane lan joni ko no mi guerata. Joni noon la mari idée ko no guerata. Ceerno Mamadou ini yomi ɗumanno. Mini Ceerno Mamadou yimani lan musique on. Yimitanam musique on. Ceerno Mamadou wannima a cappella ka téléphone ha. O inni mi, "Keleyanke laama, mi nani keleyanke laama. Keleyanke laama yo, mi nani keleyanke laama. Yo no safari, mi ari mi tawi keleyanke laama." Koynata ɗon, "Haalane lan, joni ko honno mi gerdata." Ko Ceerno Mamadou woni e haalde, min e makko woni yodde téléphone, min yo haalnan. O inni, "Mi yawno safari, mi ari mi tawi keleyanke laama." Téléphone makko, mo jogiti, la yodde makko téléphone. O inni, "Haalane lan, joni ko honno mi gerdata." Wonne lan, joni ko honno mi gerdata. Ɓay si mi haali, ɓe hinna miɗo ɗuuɗi haala. Si mi jooɗike mi fanki, ɓe hinna miɗo huuli reedu. Min lan jenditimo tun, kono ko ha honto mi interrompi mo, ha honto mi jaɓani, mi jaɓi haala kan, ko innata ɗon. Mi yii feere, mi donkinayi tawanoɓe ɗon ɓe. Mini mo, "No, Ceerno Mamadou, ta donkin tawanoɓe ɗon ɓen. Kamɓe ɓe tawa tun. Ɓen ɗon ɓe tawa. Ɓe tawa tun, kamɓe laawol maɓɓe alaa e mum." Min wi ɓen ɗon laawol maɓɓe alaa e mum. Ceerno Mamadou wiɗa kele ma kelama. Ceerno Mamadou wiɗa a yawno safari. Ɗum noon ko min wonɓe conseil ɗum. Min ma a yawno safari, innuɗa kele ma kelama. A yawno ka honto yiɗa kele ma kelama. Joni yoɓe haalne ko honno geɗata. Ceerno Mamadou ene mo haalnima ko honno geɗata a jaɓay. Ceerno Mamadou ɗa faala haalnede ko honno geɗata. Ceerno Mamadou sa fanki ɓe inna iɗa huli reedu, sa haali ɓe inna iɗa ɗuuɗi haala. Ceerno Mamadou fi wata fanku jama o inna ɗa huli reedu, ta wowlu ɓe inna ɗa ɗuuɗi haala. Ceerno Mamadou ko honno watta? Ceerno Mamadou kele ma kelama. Ceerno Mamadou ɗaɓɓu kelirawo ko. Jama o. Merci beaucoup. E mardi aro, inchallah. Merci beaucoup. Ko ɗon tun, e reweten hiwra ɗon kala wonno men dade. Donc, wonnoɓe, ka page Facebook ɓe, ɓe hiwrama, fota wona seeɗa. Donc, mi weltanike, yeru natuɓe ɓen, falnoɓe noddude ɓen, feƴƴali, ɓe weltanama fota wona seeɗa. Donc, mi weltanike, kala wonno men dade. Ko ɗon tun mi rewata, mi salmina équipe technique Jama TV, ɓe annduɗa, si golle ɗe labama ko barke Allah. Mi salmina o mo annduɗa woni, madame la directrice ka wuuri. Aissa, mi hiwrike ɓe fota wona seeɗa. Donc, mi salmini, wontirɓe ga men fof, Grand Bodiane. Merci, mi salminimo, fota wona seeɗa. Mi salmini o mo annduɗa, woni wuuri kanko wonno ka régime hiwrike kala wonnoɗo men darde, o saa'i ɗo. Min annditi noon émission moɗon darde ɗo on, o waɗay mardi aro à partir de 20 heures ha e 21 heures émission, sabbo hirande. Ɗo wonden hombo min, DJ Bass, mawɗo futti payko mon kum ɓiɗɗo mon, baɗirawo mon, tanirawo mon. Ko ɗon tumi rewata, mi jonno rendez-vous mardi aro inchallah à partir de 20 heures. Wuuri mi faala musique générique on, ya ƴawnanamo fi Allah.